ba ceerno Mactar Bambo Thiacoro aynaɓe leydi Sénégal ɗum ko funnague Tambacounda. Hande eɗen mbawi wiide ko jowi lewru avril hitande 2024 voilà donc heɗen ɗo e wuuro men teddugo woni Thiacoro diri e goleje eɗen gayni hettade discours premier ministre mo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko laamu keso arngu voilà donc en keɗima nomination mabɓe o hambo gasi wonande koɓe jaltini ɗo ko yama e gasa e wona so tawi fulɓe komin kalanno hanki duuɓi hanki walla dumunaji jawtuɗi komin kalanno e leñol ngol won hen yimɓe wonno jirata ɗum won hen yimɓe wonno kaldirta e amen tawa minen komin jiiɗi haalande yimɓeɓe ko sifaji baɗi ni en musidɓe tedduɓe holno neɗɗo joɗorto Allah feccuma ko fotino ɗemgal feccuma wonde leñol gandol feccuma leñol jogingol jawdi feccuma leñol kewngol ngol ɗon leñol ngol salo rendu ngol salo yiɗodir ngol salo tammodir ngol salo wallodir ngol salo laaɓodir to ɓerɗe ko suuɗi e ko feeñi ko ɗum ɗo tan jokkate maggol sa haali yimɓe wonnoɓe ɓe jiiri min ɓooyi wiide fulɓe jiɗodire fulɓe nanguedire fulɓe gande ko onon jiidi nene goto baba goto fulɓe gacce heedi heeda gonɗo hakkude mono fulɓe ebo jiɗodire gacce kinde gacce jopane gacce kaari ardotako amen kaari fotani wonde no mbaɗi kaari fuɗɗi ko jomuni fooɗa magna e fiito becce ko minen goni ɗo haysi jomon laamima ne wawa nafde leñol muɗum ɗum ɗo woni komin kalanno on jooɗima o ha laamu ngu Allah ittingo e juuɗe mon waɗi to yiɗi wadde to par ce que so tawi fecci on ko fotino gueɗe tati gueɗe ɓurɗe mawnude aduna gandal e jawdi e laamu rokki on calima fewnude on calima moƴƴin on calima hawrude e nder moɗon yimɓe mon ene ɓeydi lorade yimɓe mon no ɓeydi was yimɓe mon no ɓeydi feede itta ɗum watta e juuɗe woɓɓe ko ɗum tan dali fulɓe nden wiyeteno ɗo ko neɗɗo ko bandu joni en keɗima gouvernement nomaɗo on nanani toon tawo mi anda directeur uji ɗi kono kam nomination o oɗon gandi tigui so on keɗima on nanani toon kam ko ganduɗa ko wona ko neɗɗo ko bandum ɓe mbaɗi ɓayti onon so on mbiyama tan on kulɓinama tan on kulat par ce que si tawi tan fulɓe mbiyama ko jingoɓe walla fulɓe mbiyama tan ko e mabɓe ɓe jiiɗi tan jommon si wiyamani tan huula acca jooɗo ɗum ɗo min kalanno guilande ñande wiyama laamu ari e juuɗe mon min mbi si laamu ari e junggo ma Allah wi ko ya a wat feere profita hade ittu laamu ngo e juuɗe ma woda ko mbaɗɗa e nder leñol maɗa jiiɗodire nangodire balle neɗɗo wona ministre des finances ronka wallude leñol mum neɗɗo wona ministre de l'intérieur ronka wallude leñol mum neɗɗo wona président leydi tawa ko ɓiɗɗo leñol mum hay noon leñol muɗum nana woya to banggue pinal no woya to banggue ɗemgal no woya joni on jooɗima ha laamu ngu ɓocitima e juuɗe moɗon naate juuɗe ɗum ɗo ko gacce en kaldat gonga ko wasde mabɓe tinnade e wasde mabɓe gollude e wasde mabɓe yidde koye mumen tagui ha Allah itti laamu ngu watte juuɗe mabɓe kono si Allah jaaɓi ɓay tan mbiɗon on dendata mbiɗon on kawrata mbiɗon on jaɓata nanodir on laaɓodiran ma on piye ma hunde foof noon paade hunde foof ma dal e men ɗum goto tan mi hoorema laamu ara ha juuɗe mon fulɓe laamu ara e juuɗe mon jooɗoɗon mbaɗon neegi ala komin kalani ala komin jertidani ala komin tindani ala komin kaalani balle bandiraɓe mon ebo jingue ebo dolnine leñol mon ɓe cali fulɓe cali tan sa haali fulɓe jaɓata kala ko mbawɗa wiide yo fulɓe ko tiɗɓe koye ko weltidiɓe ko a wawa haalande ɓe kono si Allah jaaɓi wallahi si Allah ɓurani fabade ngol ɗo leñol ɗo ngol faade ɗiɗo leƴƴi ɗo billahi wallahi ko ɗo ndiyam ala ɓe gaccata men ko foti no laamu hande oɗo aduna kala keɓɗo laamu haɓɓata ko wonki muɗum e laamu ngu woti mo ɓociɗo e juuɗe mum par ce que ina andi so a woni lamɗo holko poɗɗa wawde e rendo ma holko poɗɗa waɗande rendo ma so a waasi laamu hol caɗele conséquence gonɗo e muɗum hanki miɗen goyanno kayitaji jibinande balle bandiraɓe monɓe jingane leñol ngol yongol alɗo jingane leñol mon ngol yonnogol hulira balle leñol ngol dañanogol jangguiri balle leñol ngol nogol ɗellitori ɓe mbi ala
ɓe cali tan ɓe mbaɗi neege hankkadi ko minen goni ɗo ko minen tan keɓata heddiɓe ala Allah iti laamu ngu e juuɗe mon addi e ɓeeɗo wonnona on jii wona on mbi on jingata maɓe jingu kamɓe hay goto wuten pelɗo neɗɗo sa woni hunde a wiya wallata leñol ma ɗum ka jasɗo neɗɗo mo jingata ko jasɗo haydara ala ko ganduɗa neɗɗo mo jingata wona neɗɗo tan gonon ministre uji gonon directeur ala ko on gonani e nguɗo laamu Macky Sall ala ko on gonani kono mbaɗɗon neegu ha laamu ngo si Allah jaaɓi si cirti e meɗen ɓe si cirti e men kono noon ɓe gaddortode onon wonɓe to dow ɓe wonɓe ministre uji goni minen miskineɓe wonɓe ladde ɓe ganduɗa ko mbe'oñ mumen mbaalo mumen gaynaka mabɓe ko onon de min goyananno minen goni jingoɓe ɓe ko ladde nde jingata ladde nde jawi ɗon ɓe yimɓe ɓe keɗota ko ɓe ko kamɓe jiiɗi on ko kamɓe goni jingoɓe président mbi suuɓi Amadou Ba ɗo gorto ɓeyno jiiɗi ɓe jiiɗa ɓeyno jiiɗi ɓe jiiɗa ko fulɓe tan jiira ɗum fulɓe tan neɗɗo suɓete e leñol suuɓe e nokku fulɓe mbiya tan si yiiɗi yomin mbas woti o heɓ sababu tan ɗum ɗo onon haasidagal bonde ɓerɗe e enen hakkudami Allah enen si neɗɗo si wina haala e meɗen koko haalta ko moƴƴani ɗum ɗo ko mette ɗum ɗo koko crise gacce ɓurɗe mettude fawi e leydi Sénégal ɗo leydi ndi foti tolnade ɗo ko piita toon enen becce ko minen mbaɗi goni ɗo naggam ɗum ɓe guitti ɗum ha laaɓi tawi ɗum to ko minen goni ɗo miɗen keewi miɗen mbaɗi ni naggam ndiɗo sottiɗo par ce que yimɓeɓe beltaki yimɓeɓe ɓerɗe ɗe ɗe boyi yimɓeɓe min beltaki par ce que ko banda en gonno ko banda men laamino hay hunde ala ko daña yimɓeɓe ina mettini yimɓeɓe ina ɓerɗe ɗe ina nguli on jooɗima ɗo si Allah jaaɓi ma on ji nande min kaali kala garon mbi on min potani haalde ɗum de naggam ma on ji nguɗo laamu si Allah jaaɓi duuɓi jowiɗo yeeso ɗo tan ɓe tan koɓe enen ɓe gelmina yimɓe ha laaɓa par ce que laamu no jogui no haɓorto ɓe gandi en jiɗodirani ɓe gandi en kawrani ɓe gandi en eɓe beeli sar eɓe gandi en jiɗodirani enen ko goɗɗo tan jiɗɗen kono e nder koye men haram goɗɗo tan jiɗɗen kono enen nder koye men jiɗodirani leñol noon si tawi jiɗodirani e hoore mum holno ngol ɗo Allah wallirta ngol daɗata ngol fiyete ngol haɓɓete ngol yarna heddiɓe mone ko gacce no kaya joɗɗodi debbo ma aɗa hersi fulɓe Sénégal miɗen keewi miɗen mbaɗi naggam ayi ɓeeɗa ɓayti ko renduɓe ko famɓe aduna ayi Allah wi muñom itta laamu ngu ɓayti onon jaɓata rendu on jaɓata wallude on jaɓata jinggu itta laamu ngu watta juuɗe mabɓe kono ni tan waɗi de par ce que so Allah feccima jawdi wima nani eto moƴƴin jawdi ndi a jaɓani itta watta e banggue goɗɗo adda gandal waɗa a jaɓani itta ngal waɗa e goɗɗo adda laamu a jaɓani fewnu itta watta e goɗɗo ni tan foti